Sénégal ɗo caɗele yawtunoɗe gila 2021 ha ka 2024 ɗo ɓittinanoɓe walla waranoɓe walla ɓe hokkaɓe caɗeleji ko banggue cellal muɗum wallitade ɓeɗo haray no jogui nafoore ha ronki koko hanno wadde gila ka lewru aranuru walla ɗiɗaɓuru kaɓe joƴƴini gouvernement mabɓe ɗo saabu woodi ɓe anduɗa tawa ko nawnuɓe waali ka nder galleji muɗum ala ko wallito ɗum amana nak e ballal ngal no woni yarde ni haray no jogui nafoore ha ronki mais nako wawete wiide koɓe ittu loi amnistie o enquête waɗe ndaare homɓe fewjuno finde bonande ko homɓe wonno warde honto ɗen kaɓore ɗe ɓe wonno warirde woni ɓen kadi rewno e lawol saabu sugu ɗum ɗo e leyɗe men Afrique ɗen ko bone. min de jaaki kam ndamordi kay so ene waɗane ɓe ganduɗa ko ɓe bonnanaɓe baɗe mumen ɓe jaltani ɓe mbaɗani manifeste ɓe jawdi mumen bonna ha boni hen ɓe poti jeeye de ko won ko idi ɗum hay siko haade ndamori won ko foti ɗum e ɗo siko oko taki ha bonnere waɗi oko taki ha mayɓe maayi oko taki ha yimɓe mbara oko taki ha yimɓe bonnana ɗum foti haale ha para haɓe ganda ɗum hoko warel ɗum hombo waɗi ɗum ɓe poti ƴeew ɓe gandana population o kat ko ɗum watno ñalande naggam walla lewru naggam walla hitande naggam ɓe yimɓe maayi ɗi kurkali maayi ɓe hen maayi ɗum taknoɓe bonnoraɓe hen bonnora hen taknoɓe uddaɓe hen udda hen ardiɓe Sénégal ɓe fof kaali ko yimɓe heɓnoɓe musibbaji e affaire politique dumunnaji ɓennuɗi ɗi keɓa ndamordi ko afi fof ko holi ko sabobinnoɓe ɗiɗon fitinaji yo ɗum waɗe enquête ande holko saabi ɗum tawa haade jomumen hokkede ndamordi yo jomumen gande waɗɓe ɗum ko saabi ɓe mbaɗi ɗum jomumen ñaawe so woodi ko fawa e dow mumen caggal ɗum laamu o immo e waɗande ɓeɗon ndamordi kono yimɓe ɓe ñaawaka tawi kañumen mbaɗi bonandeji enen ganda kadi ko kañumen mbaɗi bonandeji huccinaka e mumen kuule so ɗum ɗo ɓenni kadi goɗɗum nan ara maɓe mbat ko ɓuri ɗum ɗon bonde kala mbaɗɗo bonande foti ko ñaawede.